وصحبه وسلم تسليما. نعم. أما بعد قال الله تعالى جومرادوي نعم. قل من يرزقكم هل مو إن أرزقنا من السماوات مراد أسمنوج. نعم. tobo holmo ina addana on tobo itta non to asmanuji to jippinana on e leydi he kutorɗon hol baɗow noon. ul wi man yarzugukum holmo ina arzugina on min assamawati immorade asmanuji ko wiyete tobo ko wal ardi holmo ina arzugina on immorade e leydi ko wiyete puɗi. amiɗon no moƴƴi hol garzugina on tobo immotogo dow asman ngo hol gaddowo toɓo ngo leydi ndi hol punnowo hen puɗi ɗi ganduɗa wona onon gawi on pinat subaka tan jiyon puɗi ɗi jalta e leydi he hol baɗowo noon. toɓo ngo oɗon naftoro holmo gaddanono toɓo ngo ɗon naftoro ngo puɗi ɗi oɗon naftoro gila e onon ha e dabeje mon hol gaddano on ɗiɗo puɗi ɗi naftortoɗon hol baɗowo noon. famiɗo no moƴƴi ɓul wiɓe so tawi ɓe jabaki ɓe ngala jabol famiɗo no moƴƴi wiɓe allahu ko allah illam yaqulu la jawaba gayruhu so mbiyani ko allah wiɓe ko allah jabol gongol ngala ko wona ɗo. wa inna aw iyyakum ko minenne walla ko ɗo mon ɗo ko onon ko gotele pelle men ɗiɗɗe hole nden hol e ɗiɗi pelle ɗiɗi he hol nden fedde ɗe ganduɗa laala huɗon wonde e peewal aw fi dalalin walla woni ko e majjere mubinin feñje. enen kam minen walla ko onon holen wonɓe gonga holen wonɓe fenade feñje nde. wiɓe la tusaluna onon de on jogorani lamdede amma ajaramnaga ko min bakkodini kala ko min mbaɗe bakkat on jogorani lamdede ɗum janggo onon. wala nusalu minenne kayne min lamdetake amma taamaluno ga koɗon golla li anna bari una min kum komin dandiniɓe ga moɗon. ul wiɓe yajmawo ene rendine baynana hakkude amen o baynakum hakkude moɗon janggo yawmal qiyamati. janggo enen foof en jogodi rendino yeete e nokku goto e dingiral gotal. summa refi yaftahu ñaawe allah ñaawa baynana hakkude men bil haqqi e goonga on saha fa yudkhilul muhiqqina aljanna nanna mana handuɓe nadde aljanna o nanna ɓen aljanna ɓe ganduɗa mana wal mubdilina annara o nanna mana bonnuɓe ɓe jeygol. wa huwa alfattahu allah woni ñaawowo al alimu gando ñaawore kanko woni ñaawowo kanko woni ganduɗo ko ñaawata ko kanko allah subhanahu wa taala. famiɗo no moƴƴi ɓul wiɓe aruni gandine kam kollay kam alladina ɓen alhaqatum bihi ɓe ƴenguittunoɗe mum suraka mana allahji to banggue dewal ganduɗa oɗon ƴetti oɗon ƴenguiti e muɗumen ɗon mbaɗ ɗumen ko allahɓe oɗon ndewa ɗumen kollay kam ɓen gandine kam kabre kam ɓen kalla ala gufto dey bal ɗaccu wallahu mana on kay ko allah al azizu tedduɗo jaaliɗo e laamu muɗum polɗo e dow habaru muɗum al hakimu karallo mana e fewjande tagore muɗum wadde fala yakunu lahu sharikun fi mulkihi wadde laataki omo jogui dendal to banggue mana laamu makko hay goto rendani e makko laamu. jomiraɗo wi wama arsalnaka min nalanima illa kaffatan linnasi sowona ko e dendagal yimɓe bashiran mana ka beltinowo julɓe gonɗinɓe allah beltiniraɓe aljanna wona zeran ka jertinowo hefereɓe yedduɓe allah jertinaɓe jeygol lefte walakin woni tan akharannasi ko heeɓe yimɓe makka la yalamuna ganda ɗum wa yaquluna haɓe mbiyamate hadha lwa'd wonde mana fodore nde ɗo arata so mbiyama ni tan mbiyon lefte son jawɗinani allah lefte jippo jaɓani allah lefte jippo joni noon mati hadal waadu ay nden fodore nde poɗan to min lefte ɗe walla nde ɗe garata ɗum ɗum so tawi on laatima sowadiqine oɗum gondi ko kalton ko. ullahum sallallahu alayhi wa sallam ɓul wi lakum wiɓe wiyan on mi aadu fodore yawmin ko ñalande la tastakhiruna mana mo nemnetake an huga muɗum sa'atan fodde eriyel la yastaqdimuna gardintake mana fodde eriyel kadi wiɓe ndeɗon ñalande wiɓe de ullakum famide ɓul wiɓe
lakum wodani on mi adu fodore yawmin ñalaade la tastakhiruna on nemnatake anhu gabaktu o sa'atan fodde eriyir nden ñalaade so ari fodde tan ardintake amiɗo no moƴƴi ñalaade nde Allah wiinde jogorde wonde ñalawmo lamdi ɗon o fodde adotako on ñalawma ko yanata ko yanata ko adi ñalawmo nara fodde wala tastaqdimuna on mana gandanda hoore ma fami wala la tastakhiruna on battintako so tawi ñalawmo ari ñalawmo arata ha ñalawmo benna fawo hen ɗum fuɗɗo yande leftede ala ñalawmo Allah wiyo ko on tan wala tastaqdimuna on gardita ko ñalawmo fodde ko Allah wina kewa ko e ñalawmo wina kewo ko kewata ko adota ko ñalawmo fodde ala ko e ñalawmo yarata no Allah wirini ko hitande nde Allah winde ko lewru ndu Allah wiidu ko ñalawmo Allah wiyo ko mo Allah wiyo ko minute mo Allah wiyo no Allah wirini ko non hay huunde ɓeydota ko hen hay huunde ustata ko hen wa qala alladhina kafaru ene wiyannoɓe en heefereɓe makkankoɓe lan nu'mina minen min gonɗinta bi hadha alqur'ani ndeɗo jangde nde jangata an biyo kanelaɗo sallallahu alaihi wasallam nde jangde nde jangata min gonɗinta nde wala billadi min gonɗinta kadi wala billadi wona nden hunde ndenne kadi min gonɗinta ɗum wala billadi wona nden hunde bayna yadayhi wonde hakkude yeeso alqur'an o wona hunde adino qur'an o min gonɗinta awɗo qur'an ndeɗo jangde nde jangataɗe wiya ɗum ko qur'an min gonɗinta ko adi ɗum ko wonno yeeso mum gila arani ko rewɗo tan ɓenni ko hay ɗum min gonɗinani minen wa qala alladhina kafaru ni wiyannoɓe en heefereɓe makka lan nu'mina bi hadha min gonɗinta ndeɗo alqur'ana jangde wala billadi wona nden hunde bayna yadayhi wonde hakkude mana yeeso mana gandanda hoore ma awɗo qur'an holko wonno yeeso qur'an haade qur'an arde tawrete linjila nde min gonɗinta ɗeɗo amiɗo no moƴƴi ɗiɗo fof addalalayni alal ba'thi in kaari himlow ɗiɗo fof nde wonno koko tindine darga ne woodi tawrete linjila haali darga ko arata hade qur'an arde qur'an ari tokkitingal dow ɓeññine ha laaɓe awi cer hay ko ɗe ton kedduno hen ko qur'an jokkiti ha laaɓe heddani haydara wadde no ɓe mbi ɓe gonɗinta qur'an o en tant que qur'an ne haala ummital so ɗum ɓenni kamɓe wona qur'an tan ɓe jeddi hay defte ɗiɗi gadiɗi qur'ana ɗe tawrete linjil ɗen gadi qur'an ɗen ne kaala ummital hay ɗen ni kamɓe koɓe yedduɓe jaɓani wadde ala hen koɓe jaɓi ولو ترى صلى الله عليه وسلم سنة أينو آن إذ الظالمون ثم ما نبيدو تون بهفر ببند موقوفون هبندرنا عند ربهم رجومي يرجع بعضهم إلى بعض أنا روت يوغا إما بيوغا القول كونغول wallahi muhammadam sallallahu alaihi wasallam jomiraɗo wallahi sa yi ɓeeɗo tumen nde ɓe dandra e yeeso Allah janngo subhanahu wa taala ɓe darna yeeso Allah jiya goto e mabɓe fof ne rutto goɗɗo on konngol yoga e mabɓe ene huccite yoga ene jabodire mumen konnguɗi holko woni konnguɗi ɗi yaqulu lladina ene wiya ɓen ustud'ifu looninaɓe lilladina wonande ɓen istakbaru monikiniɓe lawla antum sonno fo wona onon kunnama min laatu mu'minin komin gonɗinɓe Allah ɓe ngannduɗaa ko wi waɗanooɓe allaaɓe ɓe wonnooɓe lesɓe keɓɓito mbiya waɗanooɓe allaaɓe ɓe wonnooɓe dow maɓɓe ɓe ɓen ngoni laamɓe ɓen jiime e maɓɓe kamɓe ɓe ngannduɗaa ko looɓe ɓe ɓe mbiya ɓe ndewnooɓe faami sinno fof wona onon paddi min ga gonɗinde Allah onon paddi min ga limanagal onon paddi min ga naade oɗo l'islam wallahi sinno wona ɗum min gonɗinanno Allah ɗum ko nafata hankadi يقول الذين استضعفوا يعني بيانو بين لونينابي الذين ونند بين استكبروا مونكينيبي وني مبbe لولا انتم صنفوا وناونون صدتمونا عن الايمان ونون بدي من غالي مناغا والله لا كنا من لا مؤمنين كومين غونديمي اودو النبي صلى الله عليه وسلم ونون كلمي غوندين ونون بدي من قال الذين استكبروا جونن بكالدي بن كبيتو كاري كانيمن نجابوبه قال الذين استكبروا وي بن مونيكينيبه بن دutto kadi ne jaabto lilladina wonande ben ustud'ifu loninabe be wonbe lesbe kalde wonbe dowbe kadi dutto ne jaabto wonbe lesbe
ana hanu mi bele ko minen sadadnakum faddi on anil huda ga pewal ngal baada is caggal dumunna jaakum de aremon la minen min padaki on onon kay balɗaccu kuntum ko onon laati mujrimina ko onon goni bonnuɓe nder koye moɗon fi an fusikum ko onon bonni onon cali gonɗini minen min paddaki on ay dukude ɓene kala ɓene jabto ayi ka haala de faami ɗon no moƴƴi caggal ɗum kadi looninaɓe ene jabto mana ɓeya qala alladina studifu wiya ɓen kadi looninaɓe alladina wonande ɓen istakbaru mowikininoɓe bal ɗaccu makaru leydi eji jamma wanna haare ñalawma onon pewjani min jamma e ñalawma bakkarum fihima min kumbina onon ƴetti peeje mon mbaɗɗuna yamen jamma e ñalawma ɗon gara mbaɗe ni ndeweɗo goppe ɗum ndentoɗe ɗum gara min mbaɗon ɗum min dokkon ɗum so mbaɗi ɗum ɗum dañoton on gara on naati on naatti ko onon mbaɗi peera min mbaɗdani faamiɗon no moƴƴi nanu sadadna faamiɗon no moƴƴi ɗaccu makaru leyli wanna haari id ta'murunana tuma nde oɗon jamira min an nakfura billahi nde min jaddata Allah wana jaala lahu min mbaɗanamo kanko Allah an dadan dendal min gadda hunde min darna min mbiya ɗum ko Allah ɗum ɗo e Allah kamɓe ndendi aduna o ko onon mbaɗi noon kay jomiraɗo wi wa asarrunna damata ɓe cuuɗi nimsa ga woppude ngal ɗo limanagal asarrunna damata ay ɗo kala e maɓɓe kalɗo emo haalani peññindo emo feññinani nimso nana e nder mum nimsi sababu ni ko yiyo ñalawmo yiyo kono wa asarrunna damata ɓe cuuɗi nimso o noon peññinani nimso kono wallahi ɗaccuɗe ɓe limanagal gila aduna e daraɗe ɓe yesso halla ɓe dugda ɗo ɗoɓe dugdata ɗo kala goto e maɓɓe koko nimsi ene suuɗi nimso muɗum asarrunna damata cuuɗi nimso sabu ɗaccude limanagal ngal lammara awlazaɓe nden ɓe jii lefte ɗe ɓe kuli saha mana nimso naate e maɓɓe kono ɓe peññinta nimso o noon faamiɗo no moƴƴi kala jedduɗo Allah kanko e mo yedditno Allah o golle ɗe ɓe gollodirta ɗe so ɓe dardima e yeeso Allah janggo ko ni ɓe gollodirta kaɗo haala ɓe kaldata al akhillahu yawma idin ba'duhum li ba'din adu illa al muttaquna illa al mutahabbina fillah faamiɗo no moƴƴi cehilagal sabi Allah ngal de nawata neɗɗo ha nder aljanna cehilagal eɗen gollodiri aduna he kono Allah ala hen janggo ko anɓe gontat hen ɗum waɗi sababu kamɓe ɓe dugda goto wi ko an waɗi sababu dañmi oɗo bone an waɗi sababu ndewmi ɗo henna an waɗi sababu nanmi jeygol an waɗi sababu dañmi ɗeɗo caɗele hankkadin nde wonno wona Allah wonno faamiɗo no moƴƴi nde woni ɗo jomiraɗo wi faamiɗo no moƴƴi yo faamiɗo no moƴƴi de waɗi jomiraɗo wi mana walaw tara sonno ayi sallallahu alayhi wa sallam idi zalimuna tuma toñɓe ɓeɗo hefere mawqufun haɓe darna inda rabbihim ɗo yeeso joomiɓe yarjiu en rutta ba'duhum yoga e mabɓe ila ba'din ɗo yoga algawla konngol yaqulu alladhina ena wiya ɓen studifu mana loninaɓe rewnoɓe lilladhina wonande ɓen istakbaru mawnikininoɓe lawla antum sonno fo wona onon on paddi min galimanagal akunnama min laato mu'minina ko min gongɗimɓe Allah gongɗimɓe oɗo annabi sallallahu alayhi wa sallam qala alladhina istakbaru heɓɓito wiya ɓen mawnikininoɓe alladhina wonande ɓen istudifu loninaɓe ɓen ana hanu beele ko minen sadadnakum paddi on anil huda ga peewal baada caggal dumunna jaakum nde aremon la min paddaki on bal ɗaccu kay ɗum ko onon laati mujrimina onon goni bonnuɓe fi anfusikum e nder koye moɗon wa qala alladhina istudifu ene wiya ɓen loninaɓe lilladhina wonande ɓen istakbaru mawnikininoɓe bal ɗaccu makarul leyli peeje jamma wonna haari ñalawma ko onon pewjani min jammaji e ñalawmaji oɗon gara oɗon kolla min mana ko kolluɗon min ko min naati ide ta'muruna naati tuma nde jamirton min tuma nde oɗon jamira min an nakfura billahi yomin jeddu Allah wa naj'alu lahu mana min mbaɗanamo andadan mana dendal woni sanamuji wa asarruna damata jomiraɗo ɓe cuuɗi mana ma kamɓe ɗeɗo pelle ɗiɗi ɓe cuuɗi nimso sinno ko hannde ɗoɓe kaldata ɗoɓe dugdo ɗo ko aduna ɓe gonno kam fof ɓe jaltata koɓe goni ko aha kono noon ɓe gonani aduna nimso maɓɓe nafataɓe kono noon hani no ngoɗo nimso are maɓɓe gila aduna faamiɗon no moƴƴi mara ulazami nden ɓe jii lefte jomiraɗo wi kamɓe de wa jaalna min mbaɗi al aghlala cellalle mamin mbaɗ cellalle fi anaqi alladhina e mana e daade ɓen kafaru yedduɓe Allah min ƴetta callalle
min mbaɗa e daade maɓɓe min beddiroɓe ɗum e nder jeygol joni noon so tawi ɗum kewi gasi hal yuji sawna beele kamɓe joɓaka illa ma kana sowna ko ɓe laati yamaluɗo ɓe golli gila e aduna ɓe jaɓaka ko ɓe golli ɓe toña hay goto toñani ɓe ɗon no moƴƴi gila baba adama yalti aljanna yaltinimo ko Allah wimo bisimilla o yafni Allah mana yafimamo mi yafimama kono jippo sa jippima imma ya'ti yandakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim maminele ma mana peewal ngal ko annabi arana wima Allah wini peewal ngal ko deftere annabi o adoro ɗum ndeba ko woni deftere he ko aha mi andi garati yu moƴƴanta wono non yimɓe mi waɗima e aljanna he ko garati wonno an ɓesguma fof joni noon mi tawi garati yu moƴƴanta on an alay sago tampon coodon nde mbawon joga ɗum no haniri ni leñol yimɓe ko noon joni jippo less mami nelde deftere mi nelduma gaddowo deftere o kamɓe ɗiɗo ɗum woni peewal ngal so tawi kala dewɗo deftere nde rewi ko mo nelmi o jaɓi ko haalata ko o golliri ko woni deftere he ko so on haali o jaɓa o dimba hoore ko woni deftere he ko o hutoro ɗum woni o sotti galle o kala noon caliɗo mboɗo jogui galle goɗɗo mi weddoyo ɗum toon woni ko dogata ɗo ko fami ɗon no moƴƴi jomiraɗo wi wa jaalna min mbaɗi al alala mana callalle ceenuji ana qilladina e daade ɓen kafuru yedduɓe Allah woni jeygol hal tuji zawna mbaɗe on joɓaka walla hal yuji zawna mbaɗe kamɓe joɓaka la jaza so wona jobdi ma kanu ko ɓe laati yamalu min golli e aduna jomiraɗo wi wama arsalna min nelani fi qaryatin e nder wuro yo wuro min nazirin jeetinowo illa qala so wona heɓɓitiwi motorafu ha neminaɓe wuro ngo ganduɗa ko rokkaɓe nema e nder wuro he ganduɗa ko kañumen gonum hohoɓe e nder wuro he keɓɓito ɓe mbiya mo min neli o inna minen bima ursiltum ko nela ɗon biyi e muɗum kafirun ko min yedduɓe Allah wi min nelani hay nelaɗo goto so wona to min nelimo to ɓurɓe mawnude toonɓe ɓurɓe wonde hohoɓe ɓe ɓurɓe dañde ɓe ɓurɓe yaajede ɓe ɓurɓe nemaɗe ɓe ɓe gaɗa ɓe mbiya heyi wattampine min ko ganduɗon komin jaɓani kala ɗum min nelnoɓe nani ɗum kamɓe nelaɓe ɓe ma arsalna min nelani fi qaryatin e nder wuro yo wuro nazirin jertinowo la qala mutarafuha so wona wi ɓe min nelnoɓe neminaɓe ɓe keɓɓiti mbiɓe na minen bima ursiltum ko nela ɗon bihi e muɗum kafirun ko min yedduɓe waqalu ɓe keɓɓiti kadi ɓe mbi nahanu minen akharu minen ɓuuri hewde amawalan jawdi wa awladan e ɓiɓɓe minen de minen ɓuuri hewde jawdi minen ɓuuri hewde ɓiɓɓe wama nahanu bi mu'azzabina minen min gona leftoyteɓe wona gonga amin jogui jawɗele amin ha wani leydi amin jogui ɓiɓɓe amin ha wani leydi ɗum minen amin lefte wiɓe inna rabbi joomam yaɓa so ɗon resga kanko woni bettanowo arsugi nde mañecha wonande mo haaji ami ɗon no moƴƴi kono waya qadiru omo fandana wonande mo haaji fof dey ko jarabuyeji aduna tan walakinna ko woni tan agatarannasi ko heewe hefereɓe makka la yalamuna ganda jomiraɗo wi oma amawalukum omo jabtoɓe haala ka ɓe kaalide ɓe mbiya ɓe keewi ɓesgu aɓe keewi mana jawdi ɓe lefteraki wa qalu ɓe mbi nahanu akharu amwalan wa awladan de amin keewi jawdi min keewi ɓiɓɓe o ma nahanu bi mu'azzabin minen min gona leftereɓe joni Allah ne jabtoɓe haala ka jomiraɗo woma amwalukum wonani jawɗele maɓɓe ɗe wala awladukum wonani ɓiɓɓe maɓɓe ɓeɓe jakoriɓe wona jawɗele ɗeɓe jakoriɗe wona ɓiɓɓe ɓeɓe jakoriɓe billeti nden hunde taqarribukum ɓalli noon indanaɗo amen ɗo zulfa e mallal ay jawɗele joguiɗen ɗo ɗe e ɓesgu joguiɗon ngun wayi hewde ni ɗum wonani sababu nde oɗon ɓattoro min ha jettoɗon min dey ala wona ɗum addan toon ɓattade min addan toon ɓattade min kay koɓe min nelata ɓe gonɗinonɓe koɓe gaddi ko gonɗinon jaɓon golliron sa wayini ene ɓattoɗa kono mbeɗa heewi ɓiɓɓe mbeɗa heewi jawdi ala mala ko nafata fami ɗon no moƴƴi yo so tawi Allah jeyinima ko woni aduna ko fof kala ko woni aduna e ngaluji a jeeyi kala wonɓe aduna ɓe fof ko an jibiniɓe janggo sa darima yeeso Allah ɗawaɗi ko boni sa addi ɗum fof a totti Allah sottarama e jeeygol ala ko haari ko seeɗa dokkeɗa jomiraɗo wi famiden illa so wona man amana on gonɗinɗo Allah wa amana o
famille man amana on gonɗinɗo Allah wa amilu golli salihan golle moƴƴe fa ulaika ay ɓe jogi o sifa moƴƴo kala ko wawi wonde o jartudini o waɗi ko boni kala o ruttimo o gonɗini Allah o watti gollude golle moƴƴe o tuubi o woppi fof ko wonno e wadde ko boni fa ulaika ɓe jogi o sifa moƴƴo lahum ne wodene ɓe jasa'u dhi'fi jobdi cowadi ma amilu suɓi koɓe golli kode mana ganda har maɓe cowane gotel waɗane mana 10 walla waɗane ko ɓuri ɗum hay to temedde jiiɗi so wonde Allah kene waɗa ɗum amiɗo no moƴƴi bohum e kadi kamɓe fil ghurfati e saluji aljanna aminuna ɓe kooli hankadi ɓe mayata neɗɗo naati sal aljanna mayde daɗima hankadi a daɗi mayde wonta yette bohum kamɓe fil ghurfati e saluji aljanna aminuna ko ɓe hooli ɓe mayde hankadi ɓe mayata walladina ɓen noon yasauna ɓe ene jaaha fi ayatina e aya jamin alqur'ana ɓe bonno ɗumen ɓe nde mu'ajizina lana ɓen wona ronkinɓe min ala ɓen ɓoccitaki mo qaddirina ajizina annahum yafutuna ala ɓe daɗɗata mina famiru no moƴƴi ganduɗa ɗe jahane kaala ko welɗumen e nder qur'ana oɗo ene ceyfitane kaalana ƴettone kuuɗa e dewɓe o ɓocciti min de min padi ɓawi tawa min ɗo min juuɗe fami ulaika ɓe jogiiɓe o sifa bonɗo fil azabe e nder lefte muhdaruna koɓe tawneteɓe ɓeddeteɓe nder jeygol ɓe tawdiri toon wiɓe inna rabbi joomam yaɓa sudur risqa kanko woni bettowo arsuke man yasha wonande mo haajin arsuke min ibadihi e jeyam makko kono wa yaqdiru omo fanna lahu wonande mo caggal o wettanimo sinta Allah wettanima arsuke Allah welnanima ha weeli sa murti sinta suba goro pina tan Allah ita haalaɓa cer ɗum heewi aduna he jaabiya ni jam kon ko aduna hawni ƴeton oɗon wano wonde gallu ni nanami aduna he yiyama fami yiya neɗɗo mo ganduɗa o meeɗa dañde ko ñaami o meeɗa hirtade taw mo jogui ko jogori hasade o fina subaka goto Allah hokkamo ha heewa Allah tan wawa dindani fami jomiraɗo wi inna rabbi joomam yabsudu risqa kanko woni bettawno arsuki man yasha wonande mo haaji min ibadi e jeyam makko o yaqadiru o fanna lahu wonande mo caggal bettugol ngol fofde ko jarabuyeji tan wama anfaqatum kala ko nafɓuɗon min shay'in immorade e hunde moƴƴere ko huwa kanko Allah subhanahu wa ta'ala yukhlifuhu kanko woni lomtinowo ɗum ko huwa Allah khayru ɓuri moƴƴude arraziqina mana e arzuginoɓe yuqalu kullu insani yarzuqu ailatahu ko min rizqillahi ta'ala de aɗa yiya neɗɗo no arsukina ko heewi e bandiraɓe mum e koreji mum e leñol mum kono de ko e nder arsuke Allah he de ko Allah tottima arsuke o wawi arsukinde wona de kanko mana arsukinte e nder hoore makko ala to nder to bowal ko kanko waɗata kono to nder ko Allah woni toon subhanahu wa ta'ala so Allah rokkanimo o wawa a nafgude hay neɗɗo goto hay ɓiyi ko mo jibino o wawana ɗum sakka goɗɗo amiɗo no moƴƴi yo ni de woni jomiraɗo wadkuru janto sallallahu alayhi wa sallam yawma yahshuruhum ñane mana ummitiɓe jami'an dendagal kanko Allah subhanahu wa ta'ala ñane ummitini dendagal hefereɓe humma yaqulu refti o wiyaɓe o wiyana lil malaikati wonande malaikaji ɗi bisimilla kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wiyana malaikaji ɗi eyyo ngare gay joni ɓeɗo aha ulay beele ko ɓeɗo iyyakum boni ɗo monɗo kanuɓe laatino ya'buduna ɓe ndewa ɓeɗo kam ko onon ndewannone ko wiya noon malaikaji ɗi kanko Allah subhanahu wa ta'ala qalu malaikaji ɗi keɓɓito mbiyaɓe subhanaka sanare wodanima la ila tanzihan laka ani shariki ɓe cinninama kanko Allah subhanahu wa ta'ala ga rendede ko wiyete laamu Allah ko subhanahu wa ta'ala anta an waliyuna an woni keedo amen min dunihim ga ɓeeɗo bal ɗaccu kay kanu kamɓe ɓe laatima yabuduna al jinna ɓe ndewanno ko sheydineji yudi'unahum ɓe ɗofto ɓen fi ibadatima dewal mabɓe iyana gaga amen akatharuhum hemaɓe bihim e hefereɓe akatharuhum ko hemaɓe bihim e ɗiɗo sheydineji mu'minun haɓe gonɗini famiɗo no moƴƴi jomiraɗo heɓɓitoɓe joni noon fal yawma oɗon ñalawma hannde la yamliku mana jeyata ba'dukum yoga e moɗon li ba'din wonande yoga to banggue dewal hay goto jeyanta goɗɗo nafa'an fotude ko wiyata tefore ko yoga e moɗon wattanta goɗɗo on tefore famiɗo no moƴƴi fal yawma hande la yamliku jeyata ba'dukum yoga e moɗon jeyanta yoga e moɗon li ba'din wonande yoga nafa'an mana nafoore wiyeten tefore e goto mon wawa tefande goɗɗo on to Allah subhanahu wa ta'ala wala darran wona duncande goɗɗo on lor hay goto mon wawa duncande goɗɗo on lor jogorɗo yande e muɗum woni lefte ɗe
faami ɗon no moƴƴi goto wawa tefande goɗɗo on e goto wawa duñande goɗɗo on nadde e jeyngol walla leftede faami ɗon moƴƴi wala qowlu on saaha min mbiya lilladina wonande ɓen galamu heefereɓe min mbiyaɓe zuuɓu meɗe azaban naade lefte jeyngol alleti ɗen lefte kuntum biha ɗe laatin oɗon e mumen kasdibun oɗon penna ɓe mbiya wodani arata ɓe mbiyanno jeyngol wodani so neɗɗo mayi wonti leydi wonta immitade joni noon da on gari on kuccite guirmon ɗe gas joni meeɗe leftede naate faami ɗon no moƴƴi o ida tutala so tawi janngama tawi wullama dursitama haalama alayhim e dow mabɓe ayatuna kawi seeƴa min alqur'ana ɓe bayyinatin walaɗo ɗe gari eɗe laaɓi e ɗemle mana annabaɓe e ɗemgal nulaɗo Allah sallallah alayhi wa sallam qaalu ɓe keɓɓitoɓe mbiya ma haha wonani ɗum ɗo wonani oɗo gorko illa rajulum so wona ko neddo yuridu o kanko o muuyi o yiɗi an yasuddakum ko nde o faddoto on amma kana ga ko laatino yabudu ne rewo ɗum aba'ukum wabiraɓe moɗon wa qalu ɓe keɓɓitoɓe mbiyama hada wonani oɗo qur'ana kadi suratu yasin simore yasin amiɗon no moƴƴi makkiyatun ko makka nde jippi illa so wona konngol Allah ɗo wino o iza qila lahum anfiqu janngo oɗon aya wiyama mana on ko madinatul munawwara jippi o yiya simore nde isnatani wa thamanun aya waɗi ko capanɗe 8 e ɗiɗi aya kayri simore nde amiɗon no moƴƴi وورد جولي في فضل سورة ياسين يقول معنا جنب سورة ياسين أحاديث كثيرة منها أحاديث كثيرة نني جاوت كيود كونغول كيود غريها منها إن هن قوله صلى الله عليه وسلم كونغول نلا الله صلى الله عليه وسلم وبي اقرأوا ياسين على موتاكم جنگ ياسين إماي بمون تقول للي ما يرون جدنا دم قبري جنگنemo yasin wa minha ma min mayyitin yuqra alayhi yasin illa hawwana Allahu alayhi hay neddo goto mayata yasin jangi e dow makko kon haysino jogori sattude so lili me qabri makko haysi sattude hankadin hoyat Allah mana hoyfinal mana lefte makko wa minha man qara yasin fi laylatin ibtigha'a wajhi Allah ghafara Allahu lahu fi tilka al-layla kala jamma gardo so tawi neddo jangi yasin ala ko dabbi e jangude gol makko yasin he so wana sabi Allah henena laado wudu Allah hejama e odon jamma kala musiba yettota ko ومنها أن لكل شيء قلبا وقلب القرآن ياسين وبي كلا كون جيداني بدي برد القرآن هو سارين دين مكانكو برد مكو سورة ياسين ومنها ومن قرأ ياسين كتب الله له بها قراءة القرآن 10 مرات كلا جنغور ياسين الله بيندنمو براجي جنغور القرآن وففلا بمعنى سبو إن في قرآن سورة تشفع لقارئها وتغفر معنى لمستمعها إلا وهي سورة ياسين وبي سمور واتر نندر القرآن الكريم سمور نندر kala jangudo de ene wona sababu jangude daro yeso Allah ndima yaafo odo sabi o jangino mi hanki faami don mojjide sahande o jangarde kala kettinodo kadi kettinodo de daw jangarde on kadi ne dañol mi simo wonde tefono dum faami don mojjide wa hiya suratu yasin o hilen simo wonno ko suratu yasin tudaa suratu tawrat ani innire ndani kadi ila ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam gasata yasin buri mudum gasata faami don mojji ero woddi jangen nani modde ko moƴƴere faami sa dañani wadde silki qur'an o fof jangade laabi 42 nani de ta jangi laabi 42 woni silki qur'an faami nani de eyyi ɗum ɗon kadi ko ɓural nani ande amen fof wawi jangude ɗum sa fini suba joɗima wona 10 heures ta ana gayni jangu laabi 42 nani waɗi hen noon ne mbawi joɗade balɗe 3 4 5 ɗon kam heure uji 3 tan tawana gasni nde wonno hankadin nde wonno hankadin wonti lawol anani ñan ko ga dewɗo hen weɓat hankadi bisimillahi mballinirima inde Allah arrahmani ko joom yurmede hewɗo huccitinda duna e lahara arrahimi ko joom yurmede heranine juɗo lahara yasin Allahu a'lam bi muradihi bi Allah tan andi ko muy oɗo jubriya e oɗo sin ɗiɗo ɗiɗi ko Allah tan andi ko muya majji faami yasin wiyama ko inde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam faami ɗo no moƴƴi wal qur'an mi wondiri oɗo al qur'an al hakim qur'an mo ganduɗa ko ñeññuɗo ni de yo qur'an mo ganduɗa ko kawniɗo juɓɓude ko joɗɗo kadi ma'aniji oɗo qur'an mi wondiri o qur'an jomiraɗo wi innaka an sallallahu alayhi wa sallam wallahi laminal mursalin jeeɗa koye nulaɓe hefre mbinom lasta mursalan ana wona nelaɗo ni jonnon Allah wondi wi wallahi ka nelaɗo
innaka an laminal mursalina jeeɗa koye nulaade ala saradin o mutaallagun bima qablahu ala saradin aɗa e dow bolol mustaqimin poocingol aɗa e laawol poocingol ndewɗa koye laabi annabaɓe nannomi gila adana adiɓe maɓɓe ɓe gadduno ko tawhid on tawhid gadduɗa ɓe gadduno ko peewal on ngal peewal gadduɗa jono so heefere ɓe mbiɓa wona nelaɗo wona gonga min mi wodiri oɗo ɓurani ka nelaɗo tanzilum oɗo qur'ani ko jippiɗo al aziz ko jipporgal teddungal ɗum warade e lamɗo woni Allah subhanahu wa ta'ala arrahim jurmotoɗo tagu muɗum li tunzira ga ha jertina qawman yimɓe ma unzira jertinunoko abahum wabiraɓe mabɓe jippimo oɗo qur'ani koye dow ma ha jertina yimɓe ɓe meeɗa jertinede nde annabi Isa ɓenni hadema adama sallallahu alaihi wasallam ɗo ko fatara woni ɗo yimɓe lombiɓe ɗo ɓe dañani nelaɗo moni wiyaɓe Allah wini joni an garɗa nelmami e mabɓe kono babeda mabɓe dañano nelaɗo ɓen kawri koye fatara gonani gonɗinɓe Allah gonani yedduɓe Allah leftetakene kay ɓe kawrani ɓe dañani wiyede mbayeni ɓe dañani neɗɗo gummide to Allah Allah ne neli ɗum ene wiyaɓe mbaɗeni goppe ɗum joni kamɓe ɓen jibiniɓe ɓen ɓenni a hawri e mabɓe ne nelima e ɓeeɗo fam ɓeeɗo hay goto meeɗa nelede e mabɓe unzira ha jeetina qawman yimɓe ma unzira jeetinanoka aba on wabiraɓe mabɓe ɓe kadi koye zamanu fatara woni wiyete annabi ɓenni annabi suwa ar o lombi ɗon koko fatara wiyete jomiraɗo wi fayum ɗum waɗe sababu kamɓe gafiluna kamɓe koɓe yeebiɓe ga limanagal e ga peewal nde wonno ɓe ganda ɗum ɓe dañani biyoɓe noon laqad haqqal qawlu jojji konngol waɗɗima ala akasarim ko he mabɓe wonde ko lefteteɓe noon fahum waɗa sababu kamɓe la yu'minun ɓe gonɗinta ko he mabɓe gonɗinta jomiraɗo wi inna minen ja'alna min mbaɗi fi a'naqihim e daɗe mabɓe aghlalan callalle min mbaɗin ceenuji min kaɓɓi ha tiiɗi fahiya juuɗe mabɓe ɗe e koyɗe mabɓe ɗe ene rendina e dane mabɓe ne geƴƴina ene haɓɓa mana ceenuji kamɓe ilal asdani fewde mana e daɗe mabɓe on kamɓe mukkuma hono koɓe ɓamtuɓe ayi soɓe nderima ayi koko waɗa callalle ay ene yaaji ay so tawi loggama ɗo neɗɗo wawa turade neɗɗo hoynor tan pesa turima tan musat ene yaaji ceenuji gara bokka hen faami wa jaalna jomiraɗo wi min batti min mbaɗi min bayni yadi makko no yeese mabɓe saddan pommuji o min khalfihim caggal mabɓe saddan pommuji fa aghshaynahum hippi ɓeeɗo ko hum ɗum waɗi sababu kamɓe la yubsiruna ɓe jiyata limanagal pomnene yeeso mabɓe hakkude mabɓe e limanagal ɓe mbawa gonɗinde caggal mabɓe ko noon dow mabɓe ko noon less mabɓe ko noon ɓe jettima e nokku ɗo ganduɗa ko lefte tan kadi jojjiɓe fami ɗon moƴi wa sawa'un ene foti alayhim e dow ɓeeɗo sallallahu alayhi wa sallam ene foti e dow mabɓe a anzartahum foti a jertiniɓe am lam tunzirhum walla ni a jertinaɗiɓe la yu'minuna ɓeede gonɗinta ay ɓeeɗo kaala deƴƴa mbiya Allah wi mbasa wiide ɓe gonɗinta tan bode ko wonate mabɓe أنذرتهم بتحقيق الهمزتين وإبدال الثانية ألفا وتسهيلها يخالف أيضا بين المسهلة والأخرى وتركه نجنجنا جنا يفون سيل أنذرتهم ونجنجين غور أنذرتهم ومن ورش أنكو نجنجين غور أنذرتهم أنكو قالوا نجي أنذرتهم ما سافوا دي تاليفو وكذا قالوا نجي jangina nay fon cel fami ɗon moƴƴi am lam tunziruhum foti a jertiniɓe foti a jertinaniɓe la yu'minun ɓe gonɗinta innama tunziru ay ka jertingol nafata manittaba ko on dewɗo azzicra oɗo qur'ana jertingol nafata ko on mo ganduɗa sa haali qur'ana dimbino horwi an ha kay wa khashiya taw omo huli arrahmani hiniranta woni Allah bil ghaibi to bangi birnal ayyani Allah anda no way ko da gombi ni muso yam Allah ko ni biya hunko gonga khashiya arrahman mo huli Allah bil ghaibi to bangi birnal ko woni yani Allah subhanahu wa ta'ala o de baado ni o jogi o sifao bashiru habru mo weltinirmo bima ghafiratin e kafrangal immolade e Allah ajira no jobdi karimin teddun woni aljanna jomeraado wi inna minen nahnu minen goni odo ko ta'kid fami nahnu minen goni nuhyil mauta wurtinobe maybe dande maybe gubba min gurtina min gumitinabe wanattu e min binda e lawhil mahfuz Allah wala men denangal ngal ma qaddamu ko be gardinno e kaadi ngurdam mabbe kala ko be golluno e mojjereji kala ko be golluno e bonandeji fofo min bindi Allah wala min mofti fadabe ngara
artuba min binda a gadda mum ko ɓe gardinno gurnameje mabɓe min hayrin wa sharrin yujasa alayhi min binda e ngal alluwal kala ko ɓe golluno so tawi ko moƴƴere ɓe joɓe hen so tawi ko bonande ɓe joɓe sababu ni ɗum wa asarahum e batteji mabɓe caggal mabɓe kala mana gandanɗa hoore ma ko ɓe puɗɗuno so moƴƴere soɓe jeehi yimɓeɓe ne continue wadde ɗum ne kadi min moftana ɓe ko moƴƴere kamɓe mbaɗi ɓe gari ɓe joɓe yimɓeɓe ne golla geral mabɓe taw yaɓi toon kala koɓe puɗɗuno to banggue bonande ko kamɓe puɗɗi soɓe jeehi ɓene liggoga bonandeji ɗi cowande bonande kadi en tawaɓe tono ɓeɗo leftere wa asarahum e koɓe puɗɗuno caggal mabɓe nonno golle o kulla cheyin jomiraɗo wi kala hunde nde ganduɗa ahsaynahu min tongi ɗum fi imamin e ɓatake mubinin peeño kala ko neɗɗo wawi gollude aduna min tongiɗo ɓatake peeño min mofti nane lawhil mahfus jomiraɗo wi wadrib lahum ɓeɗo hefereɓe ngoɗo wuuro waɗanɓe fiyanɓe masalan tindol ashabal qaryati jomiraɓe ngoɗo wuuro wiyete ko inɗakiya ngo wuuro ko ni wiyete is jaaha tuma nde ari e wuuro he almursalunu nulaɓe ɗiɗo gonno is arsalna tuma nde min neli ilayhim fewde mabɓe is nayni ɗiɗo min nela e mabɓe ɗiɗo fa kazzabuhuma ɓe penni ɓen ɗon ɗiɗo fa azzazna min cembonini ɓen ɗon ɗiɗo bi salisine tataɓijo ɗiɗo min nelno ɓe penni ɓen min gaddi goɗɗo woni tataɓijo min ɓeyde mabɓe beele ɓe ɓeydo sembude fa azzazna min cemboliniriɓe kamɓe ɗiɗo ɓe bi salisin mana e tataɓijo fa qalu kamɓe yimɓe ɓe min nelno e mumen nelaɓe ɓe ɓe keɓɓitiɓe mbi inna minen ileykum fewde mon mursaluno komin nelaɓe nelaɓe tatoɓe ɓe ngari e yimɓe jasɓe ɓe ɓe mbi minen de komin nelaɓe fewde e moɗon alu ɓe keɓɓitiɓe mbi ma antum wona gonga wonani onon illa basharun wona kon yimɓon tan mislanano amin ni onon mbaɗon tan ko amin ni holno gonirto nelaɓe do amen wama anzala arrahmanu wona gonga tellinani hinrante o min cheyin hay batte Allah hay batte o tellinani yo gaddana men in antum wonani onon illa takzibun so wona kon fenoɓe onon kon fenoɓe tan aluɓe keɓɓitiɓe mbi rabbuna joomi amin kay yalamu ene andi inna minen ileykum fewde e moɗon la mursalun wallahi komin nelaɓe te kadi wama alayna fa waɗɗaki e dow amen illal balago so wona yettinde komin nela ko almubinu min peññina mana komin kalna ko famiɗo no moƴƴi eyyo on saha gorko goto ne wiye habibun najjar nani oɗo jabtiɓe kaɗo haal ko jiɗɗen haalde ɗo a famiɗo no moƴƴi de aruɓe keɓɓitiɓe mbi inna minen tadayyarna min kiitoriɓe komo ɗomon ɗo ay minen gila tan garɗo no mbiɗo komin koɓe kon nelaɓe kiite jenayi amen minen amin kiitoro on onon kon hiitaɓe gila tan min jiiri on guita men ɗeɗo min natti dañdia e batta min kiitama on kono hiitaɓe bonɓe inna gaaloɓe mbi inna minen tadayyarna bikum min kiitorima on gila garɗon ɗo togo natti arde gila garɗon ɗo min natti nañi komin ñaami gila naɗɗon ɗo jawdi natti yettade min leydi yoori wi kon asaman natti heƴƴi wunude gila garɗon ɗo on kono hiitaɓe ɓe keɓɓitiɓe mbi la illam yantahu wallahi min gooni so tawi on kattaki ko kalanto min ko Allah wi ganar jumannakum min berlo on kaaƴe ɓe mbini nelaɓe wala e massannakum wallahi ene jogori memoyde on minna immade amen azabun lefte alimun musɗe mamin lefte on lefte musɗe mamin mbaɗɗon ɗo ko boni ko Allah bonni gila garɗo no min datta yiiɗa e batte aluɓe keɓɓitiɓe mbi kamɓe nelaɓe ɓe iri kum kiite mon kay ma akum wondi ko e moɗon sababu no kefiri mon nguuɗo ada noon hiitede hin dokkirtum o yi onon noon joni dayo son mbacorama tan bal antum ɗaccu onon ɓawmum kon yimɓe musiri fu no yaltoɓe keeri onon on jiiɗa tan wajede on jiiɗa wiyede Allah wi so mbiyama Allah wi tan on kangue on ɓeydoto ni wonde hefereɓe nder ko mbiyatno Allah wi ko hin dokkirtum beele son mbacorama bal accu antum onon ɓawmum kon yimɓe musiri fu no mana yawtoɓe keeri to banggue kefiru wa jaa ari min aqsa to ɓuuri woddude almadinati wuuro to rajulum gorko caggal wuuro mabɓe to yaltirde wuuro gorko goto mo ganduɗa ko basɗo ko dafaɗo rafi bonɗo rafi jusam o wiye habibun najjari o immi toon o ari kanko haalat kaɗo haala ko jiɗɗen haalde ɗo faami o gila annahu famide huwa kana majzuman famide wiyama ko kanko ko jasmaɗo ayi juɗɗe koko taƴi rafi o jaggimo ha taƴi juɗɗe jaƴi koyɗe ɗe faami andani hooram noon wa abadal asnama 70 sanatan o rewi mana sanamuji duuɓi 90 kanko oɗo habibun najjar o meeɗa rewde Allah